Sellata almamiyaagal neenanke. Al ummi ko windata jangata. O askintinna e nene makko. Yani anda hunde si wona haala ka muyni kan. Janga fus. Wiyete al ummi. Al jahili majjuɗo. Sellata ka o almo illa li misli sina waɓe no way. Tayru samai ala ashkaliha taqaw. Ko nandu ɗi wirdata. Si tawi ko sifa makko, yo almo to. Bunɗo ɗo, bunɗo. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, so maako naɗo kaw maaki, "La ta'ummanna imra'atun." Almata ko dey sonnaajo. Wala fajirun. Wona kadi bonɗo o almo mu'minan gomɗinɗo. Illa an yaqra'ahu, illa an yaqharahu bi sultani, sina hara o dolirmo laamu. Aw yakhafa sawtahu aw sayfahu. Ma hara o hula loyru makko nden taw o foccumo, ma ɗum o hula kaafa makko kan. O aw, mi sikkaymo ko hadis. Mana, illa an yaqharahu bi sultani, yakhafu sawtahu aw sayfahu. Sina ɗum haray ko mukarrab. C'est sultan, doole ɗen ko ɗum laamu ngun non, pouvoir o. Ko ɗum o hulirte, ko imma o focca, imma o waray, ma o sokay. Oɗo hadis, fillama ko Ibnu Majah kono o sellaago. Sella. Hadis o nasel. Wa ma warada min imamati al-mar'ati fa huwa muqayyadun bi ahli baytiha min nisa'iha. Ko joli kon fi almagol sonnaajo, ɗum ɗon no tongira, yani no haɓɓira, no encadrira sonnaɓe. Wa awladi ma ɓiɓɓe tosoyɓe, ɓe hellifaaka. Ko o sappi ɗo, ko hadis Ummi Waraga. O ɗo sonnaajo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wanno mo almaami ka galle makko. O waɗani mo kadi mawɗo ko noddinanamo. Sonnaaɓe ɓe takko ɗon fof ɓe ara ɓe juula ɓaawo makko. Kanko woni almaami on. Kono ɗo wiyam ahli bayti ha, ngal maaki yimɓe suudu makko ndun ɗo ko faanda, wona worɓe hellifaaɓe. Ko imma sonnaaɓe jeyaaɓe ka suudu makko ɗo, ma fayɓe ɓe hellifaaka jeyaaɓe ka suudu ɗon. Kama anna ma warada min imamati al-fasiqi muqayyadun bil ahwali al-ittirariyya. Wano woniri noon kadi ko ari kon e dalilji. Dagagol almaami fasiqiijo, ɗum kadi no tongira e alhaaliji ɗi feere alaa ɗi. Nelaaɗo o maako no, e lamɓe tooño ɓen, o wi, "Salli ma'ahum ma aqamu salata." Juulude e maɓɓe, juulu ɓaawo maɓɓe, fannihiiɓe juulude. Hay si ko bonɓe. Ko ɗum ɗo ko si ko lanɗo o. Amma neɗɗo ni nara ni, so woni bonɗo bof, haray on ɗo nayi juule ɓaawo mum. Ɗum ɗo woni sharti, ka almamijo on, ko yo wonu nunɗuɗo, o wona kadi faamuɗo. Nunɗuɗo ko maana ko rentiiɗo e waɗgol bakkatuji njani ɗin, tawa kadi o duumata ko e to sooki ɗin hara o tuubaali. Tawa kadi himo jangi, himo andi, mo sellini Fatiha. Himo andi ñaawooje julde nde. Andi waɗɗiiɗi ɗin, mo andi ruku, honno waɗirte, honno ɓantorte, honno sujjirte, honno jotte. Himo andi ɗum ɗo. O ɗo, hay innaka ko ɓe yo wiye ko sheikhujo towuɗo, ma karamakojo kummalujo. Ɗimmum ɗum, al awla bil imamati, ko ɓurɗo handude e almamiyaga. Awla al jama'ati bil imamati aqra'uhum li kitabillahi ta'ala. Jama on ko ɓuri handude ɓe e almamiyagal ko ɓurɗo ɓe jangude deftere Allah nde wo. Si tawi noon yaltuɓe ɓen kadi no fota ka jangol deftere Allah, hombo ardinte, summa afqahuhum ka diina Allah. Si tawii ɗon kadi ɓe fotii, summa al aktharu taqwa, refti ɓurɗo kulol Alla wo. Si ɗon kadi ɓe fotii, summa al akbaru sinnan, refti ɓurɗo duuɓi wo. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, ya ummul qawma, no ardoo yimɓe ɓen almooɓe, aqra'uhum, ɓurɗo ɓe janngude, li kitaabillahi, deftere Alla nden. Fa in kaanu, si ɓe woni, fil qiraa'ati, ka janngugol Qur'aan on, sawa'un, hiɓe fota, fa a'lamuhum bi sunnati, haray ko ɓurɗo ɓe kadi anndugol sunna Nelaaɗo on wo. Fa in kaanu fi sunnati sawa'a, si tawi kadi yaltuɓe ɓen, kandidaaɓe fof, tawi kadi ka sunna hiɓe fota, anndugol sunna on, fa aqdamuhum hijratan, haray ko ɓurɗo ɓe ardaade fergu wo, attiiɗo ferde wo, si tawi ko fernooɓe. Fa in kaanu fil hijrati sawa'an, si tawi kadi ka fergu, ɗon kadi ɓe fota, ɓe ferdu ñande wootere. Fa akbaruhum sinnan, haray ko heccuɗo ɓe o, ko ɓurɗo ɓe duuɓi o. Kono ndaare, ɗum ɗo, ani ko ɓe wiyete ko siba, ko waggol tiro fii hewtugol ka almaamiyaagal. O tiro ɗo no gasa ko e ɗi sartiji ɗo goɗɗo feggoto e majji, oya feƴƴa. Ka Alqur'aan, hunjagol Qur'aana ngol, tawa e jannde, sellugol jannde nden, e ɓowringol ngol, ɗum ɗon fof tawi ɓe foti, en iwii ɗo, en yahi ka sunna, goɗɗo maɓɓe saamay ɗo. Si ɗon kadi ɓe ronki, ɗon kadi ɓe feppi, ɓe yahoyi ka fergu, si tawi ko fergu mi maana ɗo, haray ko ɓurɗo duumaade e rewgol Alla o. Yani, jooni wi'en ko ɓe gore. Kono oya wanno 14, 18 on fayda duuɓi 25 fof, tawi ko yette sojo. Oya noon kañum orde ka o yonnuno koyngal e tuuba, kanko anndaa sinaa janngol tun, e rewgol Alla tun, o anndiraaka ɗin pankareeji. O waɗa yaw haa o yiltitoyi. Ne, awa, aduna geri goɗɗum. Kaari jooni, o alaa yaade. On tuma noon are ka duuɓi. Tawata ɗiɗo fof ɓe fota. Si ɗiɗo fof kadi ɓe foti, honɗum solution o? Al qur'a, waɗugol qur'a hakkunde maɓɓe. Si ɓe muñondiranaali, ɓe foti ɗi fof, aray ko qur'a o. O wi, "Ma lam yakuni rajulu sultanan aw sahibal manzili." Ɗiɗo saa'i noon oɗo forondiro fof, ko ɗo nde gorko goo e maɓɓe wonaali ko kanko woni lanɗo, woni jom galle ɗen. Si ko lanɗo, alaa poɗondiroowo e makko, inne jooni, a ndaaren hombo ɓuri janngude ma ɗum. Ay ɓurɗo jogii priorité o almagol. Jom galle ɗen, hay si ɓurɗo mo janngude no ɗon, si tawi ka galle makko wona e juuleede, ko kanko jogii priorité julnugol. Maa o halfina goɗɗo. Ƴettaake ɓay ɓeeɗo no ɓuri mo hunjaade Qur'aana. O hunjaaki Qur'aana, o feƴƴina inna aatayna. Kono ko imma kanko o almo, ma o ayina goɗɗo yo almo. Qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, so maakunaaɗo ka o maaki, "La ya ummanna rajulu rajula", wota gorko dey almo gorko, fi ahlihi, ka ɓeynguure makko, galle makko. Wala sultaani, wona ka laamateeri makko, illa bi idni, sena o ɗum, ara ko e ɗum e makko, o wi, "Amin, jooni bisimilla, feƴƴane en ɗon. Ceerno kaari feƴƴe, ustaas kaari feƴƴe." Tati on, imamatu bi, almaamiyaagal paykun. Tasihhu imamatu sabiyyi fi nafilati duna alfaridati. No sella almaamiyaagal paykun ka naafe, kono non na hara ko farilla. Ɗon ɗo bil ittifaq. Paykun, wakko duuɓi 9, 10, 11, 12, 13, no waawi almaade ka naafila. O wi, sina farilla. Ɗon no yeddondira. Imaamu Shaafi'i, Imaamu Ahmad wi'i si tawi himo anndi fii julde nden, wa mo duuɓi 11, 12, 13, no sella ka o almo julde farilla. Imam Maliki, Abu Hanifa, ɓe wi sellata. O addani, o ƴetti ngol konngol ɓee ɗo kanko. O wi, "Idil muftaridu", tawde farloowo, yani juuloowo farilla, "la yusalli wara al mutanaffili", o juulata ɓaawo naafoowo. E konngol ɓe almaami ɓe ɗo ɗiɗo, Malik, Abu Hanifa. Amma e konngol ɓeeɗa ɗiɗo, juuloowo farilla no iwtira ɓaawo juuloowo naafilo, o juula, julde nden sella, ko ɗum ɗo selli. Kono addani ɓe argumentji ɗo, o wi, "Wassabiyyu salatuhu nafilatun." O wi, "Paykun non julde makko nden ko naafilo." "Fala tasihhu imamatuhu fil fardi." O wi, "Sellata almamagal makko ngal ka julde farilla." Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, maaki, "La takhtalifu ala imamikum," wota on luutondir e almamijo mon o. Joni o ɗo kanko mo fiɗi ko naafilo. Kanko paykun kun. Nde wonno kanko julde farilla, o farlaaki mo. Hay so anndike ko farilla, ko naafilo wonata. Ɓaawo jo helli faa ɗo, kañum no anndi ko farilla, luutondiri, o ɗan anndi ko naafilo, o ɗan anndi ko farilla. Ngal maaki wota on luutondiri almaami mon ɓe. O wi, "Wa min al ikhtilafi," no jeya e luutondiral, "an yusalliya muftaridun," nde farloowo juulata ɓaawo naafoowo. O wi, "Wa fi hadhihi al mas'ala," lundike jumhur, na jumhur dey few. O wi lundike jumhur e o mas'ala ɗo, al imamu Shafi'iyu, imamu Shafi'i, wonto ɗon imamu Ahmad kadi. Ko ɗiɗo yiɗo. Shafi'i, Ahmad, Malik, Abu Hanifa. Ahlul hadith no tawti ɓe Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Fuqaha o luttuɓe no tawti ɓeeɗa. Ɗo jumhur ala ɗon. Faqala bi jawazi imamati sabiyyi fil furudi. O wi'i kanko Imamu Shafi'i e tawtuɓe ɓen, ɓe wi'i e dagagol almamagal paykun julɗele farilla. Mustashhidan himo seedinori, dallinori, bi riwayati Amr ibn Salamata, o ɗo, riwaya mo Amr ibn Salama filla e muɗum. Wallati on fillaye mo tawata jaa fiha, ari e on non fillaye, anna nabiyya, wonde nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, qala, maakani li qawmi, yimɓe o ɗo, ɓe yimɓe Amr ibn Salama, o ɓenni ko Umar ibn Salama, o ɓenni ko Amr ibn Salama. Lan maakani yimɓe makko ɓen, "Ya ummukum aqra'ukum," almoto on ɓurɗo on janngude wo. Qala, Amr ibn Salama wi'i, "Fa kuntu a ummuhum," mi wonino miɗo almoɓe, "wa ana ibnu sab'i sinina," tawi min ko mi ɓiɗɗo mo duuɓi 7. Ɗo, si tawi woni Nelaaɗo annduno ɗum, himo almaade ɓe, ko mo o duuɓi 7. Julde farilla, haray ɗo, "Qata'atil jahizatu qawla kulli khatibin," haray lanni. O wi, "Ghayra anna jumhura," si wona tun jumhur en, o wi, "Ghayra anna jumhuri," la, "ghayra anna jumhura," si wona tun jumhurul fuqaha en, da'afu riwaya no loyi. Riwaya no selli. Wa galu, ɓe wi'i, "Ala fardi sihhatiha," e farlugol wonde riwaya on no selli, "fa innahu min al muhtamali," wo haray no gasa, no waawi, no tanƴina, "an yakuna nabiyyu," nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam wonata, "lam yattali ala imamati amrin lahu," wonde Nelaaɗo humpitaaki, ƴellitaaki, anndaali almagol amru ngol ɓee ɗo yimɓe makko. "Id," tawde, "kanu," ɓe wonino, kamɓe ɓee ɗo yimɓe musiɓɓe, Amru bun Salama, ɓe wonino fi sahara, ka buruure, ba'idina, ɓe woɗɗiti anil Madina, gayi saare Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Saba wongol ɓe woɗɗiti ɗum tini tawa Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam humpitaaki. Waɗi no waawi eggeede, menen de ko pay ko woni men e julnude. Hara mo anndi. Ɗum ɗo tun wona dalil, na ɗum ɗo ruttirtaake. Jooni ko ɓe wi ɗo, ko almaami waɗana ko fii jokkutugol mo, ko wota o luutondire. Ma kam wi ɗo, o riwaya mo addi ɗo, wota o luutondire almaami mon on. Ɓeeɗa kadi no jaabi. Fii kala o addaali jaababuuji maɓɓe. Ɓe jaabi wonde luutondirgol faandaangol ɗoo ngol wonaa luutondirgol ka annuyeeji. Ɓeeɗa no, almaami no anniyi naafugol, ɓaawo ɓaawjo no anniyi farlugol. Ɓe wi seedee mum, ɓaawo ɓaawjo e almaami no luutondira yoga e nokkuuli, tawa fof no fottano no julde nden hino selli. So a ari a tawi almaami ka darnde makko nayaɓere, kanko himo anniyi, himo fiɓi wonde nden ko nayaɓere makko. An a waawata aynaa ka sakkitoode fuɗɗorta. An a fiɓay wonde nde ko aranere an nden ni. Idan annuye ma on e annuye almaami ma on luutondiri. E hoore ɓe fof ɓe fottanno ɗum e no sella. Sa ari a tawti almaami ka nayaɓere makko, an a fiɓi wonde ko aranere nde ma nden ni. Kanko mo fiɓi ko nayaɓere makko nden ni. Tan ella. Idan sifa ɗum ɗo ko wi'a luutondirgol ko luutondirgol ka golle. Himo waɗde ruku, an hiɗa dari. Himo ɓanti ka ruku, an hiɗa waɗi ruku. Himo sujji, an hiɗa jooɗi. Himo jooɗi, an hiɗa sujji. Ko ngal luutondiral ɗon woni ko wi'a wota on luutondir. Hadisaaji goɗɗi goo no ɓangini ɗum, ta ɓanto ado almaami ma on. Hadis goɗɗo goo o wi, "Fa idha kabbara fa kabbiru, wala tukabbiru hatta yukabbira." Ay, "Wa idha raka'a farka'u, wala tarka'u hatta yarka." Ko ɗum ngal yeɗuɗaa ɗo, ko ɗum ɗo woni la'alla hadis o. Jooni noon, si tawi o hadis Amru bun Salama ɗo, wi'en awa, jooni ɓay, wi, sen farli mo selli ko ɗum ɗa, kono o sella. Jooni awa farle wonde on ɗon woodaaka. Qissatu Mu'az, mo fotɗo addugol on ɗon. Mu'az ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu. O wonno, o arayno o juulida geeƴe ɗen ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ka juulide Nelaaɗo. Ɓe juulida geeƴe. So ɓe salmini, kanko woni almaami ka quartier makko. O doga fur haa o hewtoya, tawa ɓe habbii mo. O juulna ɓe ɗen geeƴe ɗon. Jooni nden julde nde o julni mo ɗon geeƴe. Ɓay geeƴeeji ɗiɗi farillaaji waawataa wonde jemma gooto. Nden ɗon julde ko honno nde woni? Ko nden woni ko nden ɗon sunna. Ko nde to wonno farilla. Idan ɗo selli, kanko imo anni ko sunna, ɓay o waɗino farilla on to. Kamɓe, iɓe anni ko farilla maɓɓe, ɓay ko julde maɓɓe geeƴe aranere nden non. Ɗon luutondiraali, awa, si tawi konngol ko ɓe wi ɗo ko luutondiri. Ɗon, Maalikankooɓe hiɓe jogi ɗon kadi ko ɓe ruttiri. Ɓe inni wo Mu'aaz, wo anniyino ko o juulde e Nelaaɗo ko, ɓay mo anndi o julnoya e ɓeya. O wi ɗum non ko naafilo, miɗo naafude ɗo. Si mi yahi mi juuloya to farilla. Ɓe lanndino Mu'aaz. Ɓe lanndaaki mo ɗum de. O wowlaali ɗum kadi. E hadis on kadi alaa ko feññinta ɗum ɗon. Te miɗo tanƴi. Felliti kam Mu'aaz, o wonaa ko moƴo haa to. Ka juulirde Nelaaɗo mo juulii ɗon, o heɓay no ɓuri so o juulii waktuuji 1000 nokku goo. Ani kanko ka o juulata ɗon quartier makko on. Nde juulugol ka juulde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no ɓuri juulugol quartier makko ɗon julɗeele 1000. O accay ngal ɓural ɗon, o yaha, o wiyan ɗum ko naafila, o yaha waɗa to farilla. Juulugol ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Goɗɗo waɗi no naafila, ina jooni waɗa kañum farilla on nokku goo. Mu'aaz ɗayta. Donc, nanaaki few. Idan, no dagi almaamiyaagal, paykun madama kun anndi ko woni julde. Mo janngi, mo anndi ñaawooje julde nden, naa yo juulu seeɗa, o doga, o dampa e baloro nden, o arta. Naa koye paykoy ɗo nde wona e wooleede fof. Nayi on, imamatul mar'ati tasihhu, imamatul mar'ati lin nisa'i. Almaamiyaagal sonnaajo. No sella almaamiyaagal sonnaajo so almike sonnaaɓe ɗimmooɓe makko ɓen. Wa taqifu wasa, o daro non hakkunde maɓɓe. Id tawde adina rasulu, Nelaaɗo Allah on duŋinani, newnani, li Ummi Waraqata, o sonnaajo ɗo Ummu Waraqa mo wonɗen fii mum naane, binti Nawfalin, e geɗal Nawfal, o newnani mo fi ittikhadi mu'adhinin laha, yo ɗaɓɓu noddinanoowo mo, fi baytiha, ka suudu makko, li tusalliya bi ahli baytiha, fii yo o julnu, o almoo yimɓe suudu makko ndun, no wiirɗen non, ko sonnaaɓe ɓen maa fayɓe ɓen. Jowi on, imamatul a'ma, almamiyaagal bumbo. Tasihhu imamatul a'ma, no sella almamiyaagal bumbo. Bumbo ka wona almami, no sella. Id, tawde, dalil mum, qad istakhlafa annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ibna Ummi Maktumin ala al-Madina. Tawde Nelaaɗo lontiniino oo ɗoo Abdullahi ibn Ummi Maktum ka saare Madina, marratayni, laawi ɗiɗi. Mo yaltude yaha gere, o halfina almagol ka juulirde makko ɗon, almamiyaagal ngal, Abdullahi ibn Ummi Maktum on ko bumɗo. Fa kana yusalli bihim wa huwa rajulun a'ma. Himo julnanoo ɓe. Kadi ko neɗɗo bumɗo, ko gorko bumɗo, no dagi. Idan bumɗo no dagi ka o. Allah ala e mum. Sadisan, jeegaɓun ɗum, imamatul mafduli. Almami fadil ko ɓurɗo on, mafduli ɓuraaɗo on. Almamiyaagal ɓuraaɗo. Tasihhu imamatul mafduli ma'a wujudi man huwa afdalu minhu. No dagi almamiyaagal ɓuraaɗo wondude e woodeede ɓurɗo mo. Ɓuraaɗo on no waawi almaade ɓurɗo mo. Hono woni dalil mum? Id salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wara Abi Bakri. Tawde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o juuli ɓaawo Abu Bakri. Ɗon wiyataake ko on bo ɓuri oɗa. Wa wara Abdurrahman ibn Awf. Nelaaɗo juuli kadi ɓaawo Abdurrahman ibn Awf. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam afdalu minhuma. Nelaaɗo kanko ɓuri ɓee ɗoo ɗiɗo, non kanko ɓuri tagoore nden fof. Jeɗɗi on, imamatul mutayammimi, ko almamaagal taamiiɗo. Tasihhu imamatul mutayammimi bil mutawaddi'i. No sella almamiyaagal taamiiɗo, o almoo salligiiɗo. Is, tawde, salla Amru bnu As bi sariyatin wa huwa mutayammim. Tawde oɗo radiyallahu anhu, o julniino bi sariyatin, tukuɗo wiyata sefre, maanaa ko bataillon, ko konu hawrungu ngu Nelaaɗo imminta, hara o tawaaka kanko, o inna yahee waɗon huunde kaari. On groupe ɗon o inna ko kaari woni hooreejo mum on. Tawi ko Amru bnu As woni hooreejo on, o yahi, o heɓi nganto, tawi o waawataa salligaade, o taami, ɓeya kañum salligi, o julni ɓe. O julni ɓe, tawi ɓe salligi, wa mutayammim. Wa man ma'ahu mutawaddi'un, tawi wonduɓe e makko ɓen no salligi. Wa balaga dhalika Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, ɗum hewti Nelaaɗo. O anndi ɗum, falam yunkirhu, o yeddaali ɗum, o wiyaali a waɗi ko boni. O terti, o fanki buɗe. Si Nelaaɗo anndi huunde, haray nde moƴƴi. Sabu na so tawi nde moƴƴa, o innay, "Ko ɗum waɗɗa, a ɗum wattaake." Jeetati on, imamatul musafiri, almamiyaagal seteejo, seteejo almagol jooɗiiɓe wonɓe ɗon timminooɓe. Tasihhu imamatul musafiri, no sella, gayra annahu alal muqimi, si wonaa tun no fawi ñiiɓuɗo on, ida salla, si o juuli, wara al musafiri, ɓaawo seteejo on, an yutimma, nde o timminta, salatahu, julde makko nden, ba'dal imami, ɓaawo almami on gayni. Si almami on juuli ɗiɗi salmini, seteejo on, kanko jooɗiiɗo timminoowo on, ko yo wattu ɗon kadi ɗiɗi o salmina. Id, tawde, salla Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ahli Makkata wa huwa musafirun. Tawde Nelaaɗo julni yimɓe Makka ɓen, kanko ko seteejo le, o ɗuyti. Wa qala lahum, o maakani ɓe, ɓaawo o salmini, o maaki, "Ya ahla Makkata, ko onon yimɓe Makka wonɓe ɗo, taa kamɓe, atimmu, timmine, salatakum, julde mon nden, fa inna qawmun safarun, menen ko men yimɓe seteeɓe." Qawmun safarun, ko men yimɓe seteeɓe. Wa in salla musafirun wara'a muqimin atamma ma'ahu. Si tawi seteejo juuli ɓaawo ñiiɓuɗo timminoowo, o timminay kanko kadi. Id, tawde, su'ila Ibnu Abbasin radiyallahu anhu, Ibnu Abbas o lanndaama, anil itimami wara al muqimi, gaayi timmingol ngol ɓaawo juulugol ɓaawo almaami ñiiɓuɗo. Fa qaala, o maaki, yo on juuli ɓaawo timminoowo o timmingol ɗon, o inni, sunnatu Abil Qasimi, Ko ɗum woni sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam. Si tawii seteejo juuli ɓaawo ñiiɓuɗo timminoowo, kan kadi ko yo timmi. Jeenay on, wuquful ma'mumi ma'al imam. Daragol ɓaawo jon wonde almaami. Ko almaami. Idha amma rajulu akhara. Si tawii gorko almike oya. O wiɗo ko akhara, kono ko akhara. Waqafa ala jambihi al-aymani, on tigi o daroray kanko almaami on, kanko ɓaawojo on, ma ɗum ɗimmoojo almaami on, o daroray ka senngo ñaamo almaami. Wa kadha al-mar'atu idha ammat ukhra. Ko noon kadi si sonnaajo almike sonnaajo goo, sonnaajo mo almi on, wontiray ka senngo makko kanko ñaamo, ñaamo sonnaajo almiiɗo on. Waqafat an jambiha. Wa man amma ithnayni, mo almike noon yimɓe ɗiɗo, fa akthara, maa ko ɓuri ɗuuɗude yimɓe ɗiɗo, waqafu wara'ahu, maa wuqifu, waqafu wara'ahu. Ɓe daroto ɓaawo almaami, almaami wona yeeso, kamɓe ɓe wona ɓaawo. Wa in ijtama'a rijalun wa nisa'un, si tawii ko worɓe e rewɓe hawtino juulude, waqafa ar-rijalu khalfa al-imami, worɓe daroto ɓaawo almaami on, wa waqafa an-nisa'u, sonnaaɓe ɓen daroyo wara'ahum, ɓaawo worɓe ɓen. Wa in kana rajulun wa imra'atun, si tawii ko gorko e sonnaajo woni e juuludude, waqafa ar-rajulu, gorko on daroto. Walaw sabiyan, hay si ko paykun, mumayyizan, faltiikun, senindikun fii julde nden, daroto ila jambil imami, ka sera almaami. Tawi jooni, aadi no juulude, worɓe ɗiɗo e sonnaajo. Jooni, hay si ko worɓe tato, ɗo ko yo gorko, almaami on yo wonu yeeso, ɓeya ɗiɗo wona ɓaawo. Worɓe ɗiɗo e sonnaajo, ko yo worɓe ɗiɗo feppu, ani gorko on daroo ka senngo ñaamo almaami, sonnaajo on wona ɓaawo. Hay si non on no ko payku, on gorko hay si ko payku, payku ko wonay ka senngo ñaamo almaami, sonnaajo on wona ɓaawo. O yo waqafatil mar'atu khalfahuma, sonnaajo on daroo ɓaawo maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Wa dhalika li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, ɗum ɗo ko sabu maako Nelaaɗo ko o maaki. Ɓuri moƴƴude saffuuji worɓe ɓen, awwaluha ko saffuwol aranol ngol. Wa sharruha ko ɓuri bonde saffuuji worɓe ɓen, akhiruha ko sakkitingol, ɓattingol sonnaaɓe ɓen ngol. Wa khayru sufufi nisa'i, ko ɓuri moƴƴude saffuuji sonnaaɓe ɓen, akhiruha ko woɗɗitaade worɓe ɓen. Wa sharruha ko ɓuri bonde saffuuji sonnaaɓe ɓen, awwaluha ko attingol ngol, ɓay ko ngol heerondiri e worɓe ɓen. Tawi hay ka julde, o différence no woodi. Ɗo, mo yahi Sonfoniya, o yiyay goɗɗum. Mo yii no jiwɓe sukaaɓe woni e giirirde e nde jannde ni, o faaltaaki jombude kam en few. O faaltaaki jombude, ko waɗi muraaɗi ɗin hulɓini haa feƴƴi. Bonooji ɗin e beyɗi no accida, no wonida bimbi e kiikiiɗe, jemma ñorol. Tiiroda fota, waɗa faasiji, waɗa ɗuma. Jogondira, ɓe bambindira. A faamataa, a faamataa. A sikkay tun ayna e ɓen ɓay ko wuro meɗen anndi, yani, hara ko, yani, ko dingira tun e dingira no ɗi wa'i non, no mummunteeji ɗin wa'i non, ko ndin mbaadi woni. No hawni, wallahu muwaffiq. Wa li fi'lihi, e sabu golle makko ɗen kanko sallallahu alaihi wa sallam, faqad waqafa marratan, ñande goo darike, fi ghazwatin, e hare, yusalli, himo juula. Fa jaa Jaabiru, Jaabir ibn Abdullahi ari, fa waqafa an yasaari, o darori ka senngo nano Nelaaɗo. Fa adaarahu, Nelaaɗo yilti mo, yiili mo, hatta aqaamahu, haa o darnoyi mo, an yamini, ka senngo makko ñaamo. Summa jaa Jabbaaru bnu Sakhrin, refti oo ɗoo ari, ito Jabbaar ibnu Sakhr, fa qaama an yasaarihi, on ari darori senngo nano Nelaaɗo ngon sallallahu alaihi wasallam. Jooni, Jaabiri wontiri ka senngo ñaamo, oya kadi ari tun wontiri ka senngo nano kisan, ɓe feppi, woni tato ɗon e saffo gooto. Lahuma annabi. النبي صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo ƴettiri ɓe kamɓe ɗiɗo بيديه, sookeeje makko ɗin, o nangiri oɗo ni, o nangiri oɗo ni, جميعا ɓe fof, فأقامهما خلفه, o pottini ɓe, o darni ɓe ɓaawo makko. O jogori oɗo, jogori oɗo, ɗin o duñini ɓe ni ɓaawo, haa ɓe wonti ɓaawo makko, ɓe wonti yeeso. Anndingol ɓe wonde haray ɓay ko ɓe ɗiɗo, o ɓaawo ɓe wonirta, o naati fof, kamɓe almaami ɓe wona saffuwol gootol. ولقول أنس, e sabu konngol ko Anas ibn Malik o wi'i, رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم, wonde Nulaaɗo Allah on, صلى به وبأمه, o julnii mo kanko Anas e kanko yumma makko. O wi'i, فأقامني عن يمينه, Nelaaɗo darni mi ka senngo mum ñaamo. وأقام المرأة خلفنا, o darni sonnaajo on ɓaawo amen, o wi'i, "Onon wonee ton, hajja en wonee ɓaawo." Ɗo wi'ugol, "لا صلاة لمن صلى خلف الصف منفردا", sonnaajo on tawaaka ɗon. وقوله أيضا, e maaku Nabi صلى الله عليه وسلم ka o maaki, صففت, aw وقوله kan, وقوله e konngol Anas, رضي الله عنه أيضا, o wi, "صففت أنا واليتيم." Na صففت، "صففت أنا واليتيم." Sallama, mi saffinike min e paykun alyatiima hun ɓaawo Nelaaɗo. Ɓe darii ɗon. "والعجوز من ورائنا." E yummiraawo on no ɓaawo amen. Ajuz. A wiyata ajuzatun. Ɗo alamatu ta'nisi arata e makko. Ɗo kadi woni maande goo, kanko Anas ko o hellifaaɗo. Paykun alyatiima o sinama tun alyatim, ko mo hellifaaki. Si alyatiima ko mo ben mum maayi hara o hellifaaki. Si o hellifaama hara na alyatiima hannde kadi. Ani woni ko sagata e paykun, ɓen no woni ɓaawo Nelaaɗo, yummiraawo on wontiri e ɓaawo makko. 10 on, سترة الإمام, suuraare almaami on. Woni suuraare ko ko watte yeeso fii ta goɗɗo taƴi toon tigi. وسترة الإمام سترة لمن خلفه. Suuraare, ma sutura almaami on ko sutura ɓaawo ɓe wonɓe ɓaawo makko ɓen. Sellataa ka taƴita almaami on hakkunde makko e suturaare, sutura makko on, kono sella ka taƴita hakkunde saffuuji ɗi. O wi, "إذا صلى الإمام إلى سترة." Si tawi almaami juuli e sutura, sutura no yeeso makko, "لم يحتج المأموم إلى سترة أخرى." Ɓaawo jon hatonjinaa e heedoode nde o waɗa hakkunde makko e almaami fii ta goɗɗo taƴito hakkunde maɓɓe ɗon. O wi, "إذ", tawde, "كانت", woniino, "تركز أو تركز الحربة", tawde woniino labbeeru no fempeteno, rakkaza ko fempugol. Labbeeru no seŋeteno fempe, fempane للنبي صلى الله عليه وسلم, fii Nelaaɗo, ka o juula, "فيصلي إليها", o juula faade e mayru. "ولا يأمر أحدا من خلفه", o yamirtaa hay gooto e ɓen wonɓe ɓaawo makko, "بوضع سترة أخرى", waɗugol suuraare wonde goo. Holli wonde suuraare almaami nden yonii ɓaawo ɓen fof. Yani fii goɗɗo taƴiti hakkunde lombike ɗon, bonnata. Si ko hakkunde saffuuji maɓɓe ɗin kadi, on tigi luƴƴi, o taƴiti, ɗum kadi lorrata. 11. وجوب متابعة الإمام, waɗɗagol jokkutugol almaami on. "يجب على المأموم", no waɗɗi ɓaawo jon, "أن يتابع إمامه", nde o jokkitata almaami makko. "ويحرم عليه", no harmi e makko, kanko ɓaawo jon, "أن يسبقه", nde o attoto almaami makko on waɗugol goɗɗum. "ويكره له", no añanaa mo, kanko ɓaawo jon, "أن يساويه", nde o feppata e almaami on waɗugol. Ɓe yaada e rukuu, ɓe ɓantoda, ɓe sujjidoya, ɓe jottoda, wano militaire waɗirta non, arata fof no fonda, no añaa. O attagol mo no harmi, ɓe feppugol no añaa. "فإن سبقه في تكبيرة الإحرام", si tawii le ɓaawo jon attike almaami on ka habbiraango harminirgo, "وجب عليه أن يعيدها", haray waɗɗi habbiraango makko ngo habbiri ado almaami, o fillitoo ngo ɓaawo almaami on habbiri. Gonɗaa o bugoo ngo, o kontaaka haray few. Fiɓaaki hara. Wa illa, si tawii le o fillitaaki ngo few, o attike almaami habbirgol, almaami tawtii mo ɗon habbiri, o jokkitii mo, batalat salaatuhu, julde makko nden haray boni, woni meereere. Ko noon julde makko kanko ɓaawo ɓaawo jooni no bonira, wona meere, in sallama qablahu, si o salminii ko adii almaami o. Si na hara no fottana wonde si ko ka gere, salaatul khawfi, almaami waɗi ɓaawo ɓaawo ɓen saffuuji ɗiɗi. Saffuwol goo no jogii aalaaji ɗin no aynude ɓe. Saffuwol goo darodii e makko. O julni ɓen ɗon e mbaadiiji goo salaatul khawfi. Darnde wootere. O immo o darano ɗimmere nden, kamɓe ɓe timminana hoore maɓɓe ndeya darnde ɗimmere, ɓe taƴo, ɓe salmina, ɓe acca mo himo darii, o salminaali kam. Ɓe yaha ɓe remplace ɓe, lonto ɓeya, ɓe jogo aalaaji ɗin, ɓe ayna, ɓeya kadi ara habbira tawta almaami no darii ɗon, o julna ɓen ɗon darnde, o salmina, ɓe immo, ɓe yoɓa darnde, ɓe ma o jooɗo, o habbo ɓe ɗon mo tayyaade, haa ɓe adda nde darnde, ɓe tawta mo ko tayyo, taw ɗon ɓe tayyo, on tuma ɗo salmina, ɓe salmina. Ɗum ɗo no fottana, no sellira non. Ɗimmun ɗum, si tawi almaami on juutini haa tawi ɓaawo ɓaawo jon haaju mum bonay jooni, tawi ko laawoto, laawoto, ko laawatanoo ko, laawoto jooni. Ɗo e konngol Imam Ahmad, Imam Shafi'i, no sella ka on tigi o sorto, o e annuye o sorto e julde almaami on, o timminana hoore makko, o tawi o salmina, o yaha. O attike almaami salmina, julde makko nden bonaali. Wano Mu'aadu waddirno, Mu'aad julniiɓe, o juutini haa ngaynaako on dami mum ɗin naataali, maa daabaji mum ɗin naataali. O hulita kullu ñaamuɗi ton, an hulani. O fiɓi anniye wonde kanko e Mu'aad ɓe waynondiri. O waɗi julde makko nden fiw faw, fiw faw. Ɓay o juuli julde timmunde, kono o acci Mu'aad no jannga ɗon, o salmini. Ɓaawo Mu'aad salmini, ɓe inni mo, "Ha, ndaara ɗo kaariijo. E yaadno haa nokku ngo kanko, o timminani hoore makko, o yahino." O inni, "Naafaka, o woni naafigiijo." Ɓe fotti, o wi, "Ko an waɗi ɗum?" O wi, "Hii." O wi, "Ko a naafigiijo." O inni, "Awa gasi, en ndaara." O tami juuɗe kisan, o inni, "Ɗum ɗo mi accata, mi accata Mu'aadu fillitano Nelaaɗo, ado mi hewtude." O dogi o tawi Nelaaɗo. O wi, "Nelaaɗo, min Mu'aadu men waddiri ni." Nelaaɗo noddi Mu'aad. O wi, "A fattanu anta ya Mu'aad? A fitina yimɓe ɓen ka diina maɓɓe, a annda jorte on kaari, a annda, anta la ta'lamu wadduha, alam nashrah, ngol ɗo e ngol ɗo." Shaahidu on, Nelaaɗo maakali o yo fillito. Holli julde makko ɗon no selli. Idan si tawi sifa ɗum yani, jooni, ya wonde e sofeerjo mo haaju mum ɗuuɗa e julde. O yahi ɗo haa Mambiya, tawi waktu on heewi. Oɗon miɗo men juula. Ɓe inni, "He, men hokkuma minti 5." Onon ɓe ustaas ɓe, ka yiɗo ko juul, onon yo ƴetti diina yo waɗ ɗum nene goto baaba goto. Mbeɗa haɗma ɗo 5 minutes. O yaha o tawa ɗon goɗɗo, on ɗon faalaɗo fayda naafude. O hokko julde makko nden, ɓe yaha ɓe lera, o nana pip, pip, pip. He, ɓe acca ɗen jooni. Pip, pip, pip. He, ustaas, mi yehi, mi yehi. Ɗo imo waawi sortaade e annuye julde jokkugol almaami on, o timmina hoore makko julde nden, o salmina. Ɗum ɗo won tigi attoto almaami salminde, hara julde makko nden bona. Tayib. O wi, "Wa in sabaqahu fi ruku'i aw sujudi aw fi raf'i minhuma." Si tawi ɓaawo ɓaawo jon attike almaami muɗum ka yahugol ka ruku, ma yahugol ka sujuudi, ma ɓantagol e majji kanji ɗi, o attike mo ɓantagol ka ruku. Almaami no rukki wi ko wiyata al, tawi kan darino ko feewi. Mo abbi almaami ka o dari o feewi ɗo. E janngol ngol, o anndi o fokkiti o, mo yahu. O habbo yo ton almaami. O waɗa ruku, o habbo non almaami. Ma o atto almaami ɓantaade, ma o atto almaami sujjude, ma o atto almaami jottaade. Si tawi ko ɗum ɗo o waɗi, haray ko honɗum o haani moƴƴintinde ɗum ɗo. O wi, "Wajaba alayhi an yarji'a li yarka'a aw yasjuda ba'da imamihi." Haray waɗɗike mo nde o yiltitoto kadi fahin o waɗoya ruku'u ɓaawo almaami waɗi ruku'u. Maa ka ɓantagol, so o ɓantike o attike mo, almaami ɓantoyke, yo yiltu kadi o waɗa ruku'u, non o yilto o ɓantoyo ɓaawo almaami on. Bi maana ko o atti waɗde almaami on kon, ɗum ɗo o waɗa ɗum ɗon ko bugaade. Ɓaawo almaami waɗi ko haani waɗde ko, on tuma ton o yilto o wattoya non ɗum. O konta ɗum ɗon ko o waɗi kon ɓaawo almaami gayni waɗde. Wa dhalika waɗi non, no waawi jooni on tigi o waɗira faljere, hana tembete. O anndi Allahu akbar naatugol ka julde, e Allahu akbar yahugol ka ruku, ko fof ko Allahu akbar ka. On tigi nana, woɓɓe goo ɓaawo ɓe leetooɓe goo, ɓe hawtitay hakkunde kaanuli ɗiɗi, hashwu waslu kayni. Sariyaare nde timma, etete ko kon hara na yeeto. Hashwu waslu kayni. Wona ko etete kon woni ko yeetiɗi, wona ko etirte kon timmi. Ani etana on tigi tawa ko deeli, tawa kadi sariyaare nde timma. A waɗi bone ɗiɗi ɗi hiɓɓondirɗi. Woɓɓe goo ɓe leetay argol ka julde, ɓe ara kadi ɓe, "Allahu akbar." Waawi goɗɗo sikka ko almaami wi Allahu akbar, kanko ɗo wiya, "Allahu akbar." Nden nagi ɗum fof no dari. Ko honno watta? Yo habbo ɗo, yo yilto. Ko o yahi ɗon ko ɗum no na hunde, ɗum tigi law. Wa yuqalu mithlu dhalika aidan fi sujud. Ko noon kadi si ɓe almaami habbiri jottike hakkunde sujude jere ɗiɗi, tu goɗɗo ara wi, "Allahu akbar." On tigi nani sikki ko almaami habbirani sujjitoygol, o sujjoya. Tun o so'a wonde almaami sujjaali taw, fof no jooɗi. Yo yilto o jotto. On tumaati. Si almaami sujjoy, no ko sujja. Ɗum woni ko faandaara. No waawi hara ko hawjere tun. No waawi hara ko sifa o nder faljere ɗon. Wa ala kulli woni on tigi ko hawjere, o hawji, o waɗi ruku ado almaami. Woni o sikku almaami waɗi ruku, o waɗi ruku. Fof e muɗum haray on ruku mo waɗi ado almaami on kontataake. Yo fewoy darnde kadi. Non o waɗoya ruku ɓaawo almaami waɗi ruku. Ko ɗum woni ko faandi. Wa dhalika li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, waɗi noon ko sabu maako Nelaaɗo ko maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi." Anndu ko almaami waɗanaa o ko fii yo ñentire. "Fala takhtalifu alayhi," taw luutondiri e makko. "Fa idha kabbara fa kabbiru." Si tawi o habbiri, habbire. O addi ɗo fa, o fa samma fi lugha al-arabiyya, fa u ta'qib. Jokkugol huunde kaari waɗa, tun huunde kaari waɗa. Kaari ari, tun kaari ari. Kaari waɗi ɗum ɗo, tun kaari kadi waɗi ɗum ɗo. O wi si o habbiri tun, onon kadi habbire. "Wa idha raka'a farka'u," si o waɗi ruku, onon kadi waɗe ruku. "Wa idha qala sami Allahu liman hamida," si o wi'i ɗum ɗo, "faqulu Allahumma rabbana wa lakal hamdu." "Wa idha sajada fasjudu," si o sujji, onon kadi sujje. "Wa idha salla qa'idan," si o juuli himo jooɗi, "fa sallu qu'udan ajma'una," juule onon kadi ko on jooɗiiɓe on denndaangal on fof. Ay si tawi hiɗo waawi daraade, kanko o waawata daraade, ko ɗum ɓuri sellude. Fii kala jumhur nano yaari. La Allah o addu e ɗum yeeso. Wa qawli, konngol makko o maaki, kanko Nelaaɗo, "Ama yakhsha, ene hulata, ahadukum, goɗɗo e mooɗon, idha rafa'a ra'sahu, si o ɓanti hoore makko nde, ka rukuu, qabla al-imami, ko adi almaami ɓantugol hoore mum nde, o hulata an yuhawwila Allahu ra'sahu, nde Allahu waylata hoore makko nde, ra'sa himarin, watta hoore mbabba." O hulata ɗum. Aw yuhawwila Allahu, ma Allahu wayla, suratahu, mbaadi makko ndin, o watta surata himarin, mbaadi mbabba. Neɗɗo hulata ɗum. Neɗɗo si lundike Allah mo haani hulde. Ɓay ɗon anndi Allah ittini woɓɓe yimɓe, ka ɓe woni yimɓe watti ɓe baaɗi. Ka. O waawata waɗde ɗum. Idan, ko honno o ittirnoo ɓe, ka ɓe woni ɓiɓɓe Aadama ɗon, o watti ɓe baaɗi, gookiiji? Ko ɓay ɓe yeddi Allah. Allah inita ɓe, nanngu liƴƴi ɗin e asali. Ɓe ɗin e asali. Idan ko temmbentennagol waɗa ko Allah haɗi kon, ko ɗum wanno Allah waɗi. E non en hulataa ɗum si tawii Allah wi yamiri en wonde en jokku almaami on, wota en ɓantu hoore men nden haa almaami on ɓanta hoore muɗum. En hulataa si en lunndike ɗum, en ɓanti hoore men nden ado almaami ɓantaade, taw on tigi ɓanta hoore mum, tawa no woni wontino hoore mbabba. Si ɗum waɗino nde wootere, mi sikkaa wattay. Banu Adama no weli yagginde. Ko woni, ko yagginooɓe woni alaa. Ɓay Allah kanko mo muññi, mo waawi. Kono kanko o accay ɗum, o hawja. 12 on, istikhlaful imami al ma'muma li udhrin. Almaami lontingol ɓaawo ɓaawo jogoo sabu nganto haɗungo mo timmingol julde nden, o pooɗa goɗɗo ko timmintinana mo. O wi'i, idha almaami annditi, asna'a salatihi, e nder julde makko nden, hakkunde julde makko nden, annahu muhdisun, wonde himo wonde e tayre, jaka o salliganooki, maa himo salligino kono alhaali firtiino, aw tara'a lahu alhadathu, maa tayre nden joli e makko e nder julde nden ɗon, muraadu ndun bonirii mo. Aw ra'afa, maa o tuƴƴi, aw naabahu shay'un, maa goɗɗum heɓii mo, naabahu, lontike mo, heɓii mo huunde, lam yastati al istimrara ma'ahu fi salati, tawa o taaganaaka jokkugol julde nden wondude e nden huunde heɓunde mo. Wona jooni hakkille makko ɗen ɗike turnude, bona. Ma mo jogii muuseendi ko ɓaawo ɗo fetti, hannde kadi o waawataa waɗde ruku. O heɓi ɗo nganto ko tawata o waawataa kontinde julde nden few. Si tawii ɗum ɗo waɗi, o wi lahu an yastakhlifa, no woodani mo, no dagani mo nde o lontinta, mimman wara'ahu, ɓen wonɓe ɓaawo makko, minal ma'mumina, immorde e ɓaawo ɓaawooɓe, man yutimmu bihim, mo no timminana ɓe salatan julde maɓɓe nden, wa yansarif, kanko o yaha. Fooɗa goɗɗo o darna ɗon, o nannga laawol makko o yaha. Woni non o anndutu he, ene o salliganooki jaka. Ma o anndu himo wonduno e lonngal, o lootaaki. Yo yaltu. Yo lontin goɗɗo o yalta. Hay so o jonnuno ɓe darɗe tati, ɗen ɗon no selli. Ma o jonnu ɓe darɗe ɗiɗi, tun henndu fuutii mo ɗon. Allah faabi ko ɓe nanaali, haray ko sutura. Ɗo pooɗo goɗɗo, o yalta, o yaha. Hay si ɓe nani, sikkaaɓe yimɓe, ɓe habbata ɗon. Ɓe habbata ko ɗon ko timminere yimɓe, haray ko jarani ɓe. Ala kulli haray no dagi, yo lontin goɗɗo. Maa so tuƴƴi, ɗum ɗo fof no dagoo, kono ko selli ko o tuƴƴi, mo waawi kalde ƴiiƴam ɗam ɗon, si ɗa en ɗuuɗaali haa feƴƴiti, o juulida e majjam. Maa ɗugol, kamɓe tun weddori ɗum e madhabuuji luttuɗi ɗi. Ɓe ɗuɗɗini ɗum haa feƴƴiti. O wi dalil muɗum, faqad istakhlafa Umar radiyallahu anhu Abdurrahman ibn Awf indama tu'ina wa huwa fi salat. Sayyidina Umar o lontinno oɗo Abdurrahman ibn Awf fewndo ko o tufaa ka mo e nder julde nden. Abu Lu'lu'a al-Majusi, ɓaawo tufii mo, o tawi o waawataa timmingol julde nden, pooɗo Abdurrahman ibn Awf. Wastakhlafa Aliyu min ri'afin asabahu. Ko non kadi Ali lontinno goɗɗo goo, sabu tuƴƴere heɓunoonde, o tuƴƴi tawi ƴiiƴan no ilde. O pooɗi goɗɗo, o addi, kanko o yalti, o yahi, o lootoyi ƴiiƴan ɗan. 13 on, takhfiful imami as-salata. Almaami foygintingol julde nde, maanaa o raɓɓindinaara, o juutinaali haa ka jannde, e ka rukuu, e ka sujuud. Yustahabbu lil imami, no yiɗana almaami on, an la yutila salata, nde o juutinaali julde nden, illa qira'ata rak'ati al ula, si wonaa hara ko janngugol ka darnde aranere. Ida kana, si tawi kanko, yarju, himo tanƴini, an yudrikaha, nde hewtoto nden darnde ɗon, man takhallafa min al jama'ati, immorde e tultunooɓe e julde jamaa nden, maa wonɓe ɓaawo, ɓe hewtaali taw. Ko pooɗa darnde aranere nden, fii ɓe hewtaali ɓen, yo ɓe tawe. O wi, fa innahu sallallahu alaihi wa sallam kana yutiluha. Tabiti wonde Nulaaɗo men on sallallahu alaihi wa sallam mo juutnano darnde aranere nden. Wa dhalika, ɗon e gawli sallallahu alaihi wa sallam, Ɗum ɗo ko sabu maako naɗo ka o maaki, yani holli wonde almiiɗo wota o juutin haa o lorra ɓaawo ɓen. So o juutinay seeɗa ko darnde arnere nden tun. O wi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Iza salla ahadukum," si goɗɗo e mon julni, "binnaasi," yimɓe ɓen, "fal yukhaffif," yo foygintin. Inna fihim, tabtino e maɓɓe, ad-da'ifa, lo'uɗo, was-saqima, e nawnuɗo, wal kabira, e nayeejo. Nokku goo no wi, "Wa dhal haaja," e jon haaju. "Fa iza salla li nafsi," so jullino hoore makko, "fal yutawwil." Kono yo ndaaru alhaali ɓaawo ɓaawo ɓen. Sabu oo ɗoo wi'uɗo ɗum ɗoo, julde makko nden ko ɓurno fanɗude kon, no ɓuri julde meɗen ko ɓuri juutude kon. Julde makko ɓurno nde raɓɓude nden kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Si ndaarama no ɓuri enen julde men ɓurnde juutde nden, nde hawtiri nden yee ɓen ko naafa e ɗum. Nde wonno kanko himo habbirayno wano fana. Goɗɗo immo yaha Baqiya. On tumati hare hakkunde julde nden e Baqiya no woɗɗondiri koy. O immo o yaha Baqiya, innen jooni, on tigi immo ɗo yaha ka ɓaawo raayiiji. O hunta haaju makko ton. O arta. O salligoo, o ara, o tawa Nelaaɗo haa jooni ko darnde aranere. Taban wi'ugol ɗo juutin, e foygintingol ngol, ko foygintingol hara ngol bonnaali e farillaaji ɗin e sunnaaji ɗin. Wonaa yo tigi juutin kadi non haa yimɓe ɓen haaɓa. 14 on, karahiyatu imamati man takrahul jama'atu. Añegol almamiyaagal mo yimɓe ɓen añi, mo jamaa on añi. Yukrahu lirrajuli, no añanaa gorko, an ya umma unasan, nde o almoto yimɓe, wa hum, tawa ɓen yimɓe, lahu, wonande mo, karihuna, e ɓe añi. Tawa mo anndi yimɓe faalaka mo fes. O feƴƴay tun yimɓe fof ndaarindira ɓe siiɓi ton. A ɗum ko muraadu. Ida kanat karahatuhum, si tawi añugol ɓe ngol, lahu, wonande mo, bi sababin diniyin, tawa ko sabu diinayanke. Ma ko o reenaaki ko e waɗugol bakkaatu. Ma telen ka finde mo jogii toon bidiya hoy seeɗa. Ma e jannde makko nden no woodi toon ko tawata no woodi ko sella. Si tawi ko ɗum ɗo, haray no añaa ka o almooɗo. No sella noon, si innama no añaa, wonaa ko foddi, kono bonnata. Sallallahu alaihi wasallam, sammaɗo ko maaki, salasatu, tato. La turfa'u salatuhum, julde maɓɓe nden townataake ɓante fawqa ru'usihim, sengo dow ko'e maɓɓe ɗen shibran, hay ɓeri cuɓal. O hadis ɗo ko mi anndu noon ko wonde annda noon ko honɗum ɓe wiyata mo. Rajulun, gorko, amma qawman, o almi yimɓe, wa hum lahu karihun, tawi hiɓe añi mo noon. O almo ɓe tun, ɓay on e décision o secrétaire général des affaires religieuses, alaa ko waɗi. Kono fodda, buy almaami ɓe ɗo ko noon wayi. Yimɓe ngara ɓe juulay tun ɓaawo maɓɓe, ɓay feere alaa. Kono alaa kamɓe foddi. Hara hunjiiɓe no woodi, feewɓe no woodi, moƴƴuɓe no woodi. Kono ene, ko ɓe woni taakamɓe ɓen ɗo. Menen ko menen sinci ɗo. Ani jeyaa e argument ji fii yo on tigi waɗe almaami, wi'ugol menen, hey, ko men artuɗo hari ko togo wonno ɗa. Ɗa kadi hari ko ɗum ɗo, hari ɗo ko kulle woni ɗo. Ya akhi, hay sa wonno duuɓi 1000. Almaamiyaagal wi'aaka, ay nokku, shartiji ɗin, wonde awa ko attiɗo, adda ɗo on, ko ɓurɗo neeɓude ɗo on, ko on ɗon fodde e almaami. Kono no gel buy, kono ko sabuuji. O wi on non ko goo. Ɗimmo on, wa imra'atun batat wa zawjuha alayha sakhitun. E sonnaajo waaluɗo jemma. Tawa moodi makko no tikkani mo. Tawa ko tikkirani mo kadi ko hoore goonga. Ko haqqe makko o, kanko moodi bo, o ƴanti, o ronki heɓude juuɗe sonnaajo on, tawa ko salaare kadi. Oɗo sonnaajo mo moodi muɗum noddi ɗum e mbaldi. Wayna, "He, mi naa ɗum yilni, mi hettaako. Min miɗo ronki, annda ko Madina mi ñalli. Min ɗo geɗɗo embouteillage nanngan ɗo, mi waɗini, mi wattini. Min, onon, on ronkata." Feƴƴa, o feƴƴa, o hucca. O gasa, o immo e jemma, o juula. Fus Allah, nden ɗon julde yahataa ɗum. O wi'i, "Wa akhawaani," e siɓɓe ɗiɗo, "mutasaarimaani," taƴondirɓe. Kono aslan hadis on na sembe. Fii kala ka o yiɗo rawahu, laysa bi hasan. Lisnad laysa bi hasan. 15 on, man yalil imam, ko hombo herta e almaami? Wa inhiraful imami ba'da salami, e almaami on, tukulor mi wiyata luncitagol, yani yiltagol, inharafa, ko iwgol ka fewti ka qibla ɗon, e yaarira imma ka sengo ñaamo, ma ka sengo nano. Ɓaawo o salmini. Yustahabbu, no yiɗa, an yaliya al imama, nde heedata e makko ɗon ahlul ilmi, yimɓe joomiraaɓe ganndal ɓen, wal fadli, e ɓural. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, so makko naɗo ko maaki, "Li yaliyani minkum ulul ahlami wan nuha." Yo heedu e an dey, e mooɗon joomiraaɓe haqqillaaji e joomiraaɓe muñal. E wona hawjooɓe, wona siiɓitotooɓe, ko joomiraaɓe kadi haqqille. El ahlam, jam, hilm, si en hulm. Ahlam, no waawi wonde hara ko jam mufrad o, no waawi wonde hara ko hilm, muñal. Mum e ɓural, yo ɓen heedu e an. Ɓay jooni si, ko wiɗen kon, si tawi on tigi lontinay, ko yo waɗi junngo ko wonɗo ɓaawo ɗon o nannga. Tawi no o micciro tawi ko yette so jooni ɓaawo ɗon o addi. Wona ko Sudan, ko ɓe wonno Sudan, ko ɗum goɗɗo wonno mo julna yimɓe, tawi noon ko neɗɗo mo anndaa e huunde woni ɓaawo makko. O heɓi noon ella, o wicci ɓaawo ga nanngol, e nandi on tawi no miijaade ko honɗum woni. O wi, "Xelni babalak. Akina woyi, ko ɗum woni? Ko ɗum woni?" Goɗɗo wiyaali jale. Ko ɓe daane ko ɗum. Idan yo to hara ko neɗɗo annduɗo, tawa, on tigi, si tawi on tigi anndaa ko e majjere. Min, Cheikh Moussa Ba, rahimahullah, Sénégal. O lontini lan, mi seeɗa mi panikaaki. O mi payi ko on tuma de, mi suka. E, o wi conférence, mi waɗi conférence o Pikine. Hakkunde Fana e Alansara. Alansara heewi, Alansara on darnana. To enen jakka o yejjiti o salligaaki. O juulni tawi miɗo ɓaawo ɗo. Dañana ko min janngi uddutugol jonnde nde. Mi hewa taweede conférence maɓɓe, kadi miɗo fuɗɗi tun taweede conférence maɓɓe. Ari on tuma ki ari faalaaka sunna few. Few non hay ka waɗa watta, hay ka waɗa wayla. Faalaaka batte mum, batte mum few. O juuli darɗe ɗiɗi, tun o wicci junngo ngo, wimi ɗo tak, o fooɗi mi. Sattinaare mi ari, on tuma to o yaari mi, taƴiti jam, o yahi haa ka jama o matti ton, o yawre ɓaawo ton, o salli. Mi continue, mi gayni. Kono, yani, si tawi on tigi annda, wi'a ɗo yo taw ko joomiraaɓe haqqillaaɓe, yani, haqqille mum tabiti, on tigi panikoto no waawi, o yeggitta taw ko darɗe jeeɗi juulano. Hay no woodi woɓɓe goo ara ɓe annda. Yani, ko tuma mami salmi kam, ɓe, "Salamu aleykum." Ara, huunde ɓe annda. Parce que haqqille oorino, no to, no ka marché, no yeeya toon, no sooda, no waɗa, no sonka, no sonkida yimɓe, no miijo piiji hulɓi ɗin. Idan ko ɗum ɗo woni ko haani ko. O wi, "Kama yustahabbu," wano yiɗira noon kadi lil imami, wonande almami, iza sallama, si o salmini, an yanharifa, nde o woñitoto, an musallahu, gaay nokku ka o juuli ɗon, yaminan, telen ka sengo ñaamo. O sella kadi ka sengo nano ɗum. Hari sa selli mum. Suwa o fewtirni ma o fewtirni. Wa yastaqbilu nnasa, wa yastaqbila nnasa, o fewta yimɓe ɓen bi wajhi, yeeso makko ngon. Suwa o fewta ɓe direct, ma o fewtira ni ka sengo ñaamo makko, ma o fewta ka sengo makko nano. Taw heeto tun mo fewti qibla on. So fewti qibla on, goɗɗo ari sikka salminaaka taw. Nabi sallallahu alaihi wasallam ko non o waɗayno, o waylitono seeɗa. O wi, li fi'li rasuli sallallahu alaihi wasallam dhalika, sabu Nabi sallallahu alaihi wasallam waɗi ɗum, sabu golle Nelaaɗo ɗen ko waɗi ɗum ko. Rawa hadha Abu Dawud wa Tirmidhi wa hassana an Qabisa na Qubaysa. Ko Qabisa, Qabisa ibn Hulbin an abihi. Ɓee ɗoo, oɗo Qabisa o itti e Hulb. O itti e Hulbu, Qaala, on ɗon wi'i, kaana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on wonino ya ummuna himo almoo men. Fa yansarifu, o yalta, o firlitoo, ala janibihi, ala janibayhi, e cenɗe makko ɗiɗi jami'an ɗe fow. Yani, ala yamini wa ala shimali. Ka ñaamo makko e ka nano makko. Yani, so gayni, o insiraf, o yiltitagol, o wonde o fewtira ka sengo ñaamo, wonde o fewtira ka sengo nano. 16, wa huwa al-akhir, tasfiyatu as-sufufi, feɓɓingol saffuji ɗin, fewnugol saffuji ɗin, moƴƴintinna ɗi. Yusannu, no sunnina lil imami, no sunnina almami on, wal ma'mumina, e ɓaawo ɓaawo ɓen fow, tasfiyatu as-sufufi, feɓɓingol saffuji ɗin, sawwa, fotndirgol. Hara no feɓɓi yet, hara ɗum ɗa towa, ɗum ɗa joni. Ma ɗa naati, ɗa yalti. Wa taqwimuha, e foccugol ɗi, fewnugol ɗi, hatta tastaqima, haa ɗi focco las. Id tawde kana ar-rasulu, woni Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yuqbilu ala nnasi, o fewtano yimɓe ɓen. Wa yaqulu, o wiya, tarasu, ardondire, bakondire, rassa, ko waɗugol kumɗo ɓaawo kumɗo, kumɗo ɓaawo kumɗo. Wa'tadilu, fotondire. Wa yaqulu, wonde o wiya, sawwu sufufakum, feppine saffuji mon ɗin, fa inna taswiyata sufufi, tabiti wonde fewnugol saffuji ɗin, min tamami salati, ko e timmode julde nden ɗum jeeya. Ɗum jeyata ko timminta julde nden, timmingol baraji julde nden. Wa qala, o maaki kadi nokku kadi fayi, rerɗingol en feppin saffuji ɗin. O maaki, la tusawwunna sufufakum, wallahi on saffuji mon ɗin. Aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum, ma ɗum Allah luutondira hakkunde geese mon ɗen. Si geese ɗen luutondiri, ɓerɗe luutondira. O qala, o maaki, ma min khutwatin, alaa wo e cilal, cilagol, a'zamu ajran, ɓurngal mawnude njoddi. Min khutwatin, e ɗi cilal, mashaha, yahi ngal ɗon, rajulun, gorko, ila furjatin, faade e yolnde, fi saffi, wonde e saffuwol yeeso makko, fa saddaha, uddi yolnde nden. Cilagol yaha, fokkitangol goɗɗum. Alaa ko moƴƴi, ko on tigi ciloto, o yaha ɗon, heɓa baraji yahugol ngol, hewti yahugol fii uddugol yolnde e saffuwol wongol yeeso. Kono woɓɓe yolnde uddita ɗon, ɓe daro ɗon, ɓe fanka buɗe. Hay sa doñiri ɓe ni, ɓe yew, a iwi ɓaawo ton, a faalama, awa, si tawi o yahata, yo ɓe pottondira, feƴƴa, o daro ɗon, o waawa timiral. Wonaa kanko yahata yeeso, wonaa yo accu goɗɗo goo yaha yeeso. Kono enen hiɗen sinni, enen hiɗen e jam. Hanafiyankooɓe, si yehi haa on tigi habbini, haray sottingol ngal piliyewal ɗo, sinda ɗum. Ɓay kamɓe ɓe hoori wonde sa waɗi ɗum hara julde nden boni. E mazhab maɓɓe on. So wonaa faamɓe sunna maɓɓe ɓe, abadan. So on tigi darike ɗon haray kono a duña yahata few, meminataako. Dan haray no jeyaa e ko moƴƴi kon ka julde e ka dewe ɗen fuu. Etagol tawa ɗo hara ko premier qualité on heɓuɗaa. Tawi tun mo, "Ah, min si mi heɓi ɗum no haray gasi." Ɓen anndi ko piiji aduna ɗin, si on tigi no mari feere ko premier qualité on. Si tawi sa ko ɗa yaaɗa, a yeeyi, a heɓay ɗon bénéfice 1 million. Si ko ɗa, ko 500 000. Ɗa anndi ko ka 1 million yarata koy. Kala ko piiji men aduna ɗin, ka tawata intérêt on ko ɗon ɓurata, haray ɗa ŋati haɓɓiti ko ɗon. Awa kadi, anil akmal, anil kamal. Al kamal nisbi taban. Tawi to joni min, ah, modi alhamdulillah rabbil alamina. Ha? Ko ɗum waɗi, si on tigi heɓi himme towɗe, o heɓay ko kelɗi. Hay ka jannde. Ɓe yettoto jannga en, "Non, min si tawi mi feƴƴi ɗo, si Allah walli ɗo mi heɓi bac, si Allah walli min ɗum ɗo, min hay mi heɓu ɗum, mi ɗumanno tun." Sa ɗaɓɓi ko ɓuri fanɗude kon, no gasa hay ɗum ɗon a heɓata. Ko yawi min, koye 10 premiers ɓe mi wonta, ma ko ɗum ɗo mi wonta, ma mi heɓay ɗum, ma mi waɗa ɗum ɗo, ko wuure no maaye. On tuma nde hay sa hewtoyaali ka visa na ɗo net, kono ko takko ɗon, ko ɗon hattoyta. Ka dewe kadi haray ko non woni, ko haaniri kon, ko ñentingol Nelaaɗo ngol ñemba mo, waɗa no o wiiri non. Mi torike Allah yo Allah arsuku en ɗum. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Goɗɗum ko. Ko winda ko, winda ko. Mari nafa, docteur. No woodi ko winda? Hewta nde ndiyam tan. Udditaaka, udditaaka. Wondema si imam on anndi feere on nde janaaba, taw o julli ɗum darɗe tati, taw so uddite ɓaawo ɓaawo ɓe no selli. O wiɗa jooni si almaami annditi no wondi e janaaba, ma salligi makko boniino, ma o salliganooki aslan, tawi o heɓi wono darɗe tati ni, lutti darnde wootere. Julde ɓaawo ɓaawo ɓen bonaali. Jooni ko haani ko yo lontin goɗɗo o yalta. Si tawii kadi o yalti tun o lontinaali, eyi ɗum, en wayno en jogii almaami. Ndaare tan almaami yen mo yaawa e to. Ko honno waɗde? Hiɗen waawi duñugol goɗɗo, duñen ɗon goɗɗo o yaha, o daroo, o timminana. No sella kay fof mo ɓe timminana hoore mum, anndi o jooni kala no timminande hoore mum, timminane hoore mum, julde men nden bonaali. Si tawii o julni kadi haa o gayni few, himo wondi e janaaba. O annditaali. Yimɓe ɓen saakike. Anndi de ɗumantinino kono ɗumantinanooki. Kono jaani, no ata diglaaɗo. Julde yi, ɓaawo ɓaawo ɓe no selli. Na en. Hay si o tewike, o julniiɓe mo anndi mo wonde e janaaba, ma o salligaaki, himo anndi. Kono wowlnaaɓe ɓe kamɓe ɓe anndaa. O julniiɓe haa ɓe gayni fes. Kanko mo jogii bakkaatu, julde makko nden ko bonde, kono kamɓe julde maɓɓe nden no selli. Ko waɗi? Neɗɗo ko mari feere kon, ko lannda. A arata tawa almaami ne ene, ɗo salligi kono. Laaɓane men ɗo. Alaa ko, mara feere. Koko winda. Fure. Si ko ñalawma ɗon ɓe addi, ɓe sowlite du'a. Amma noon si woni E juulugol fure, jemma o, ñalorma o, ko yo jannde nden suuɗe. Jemma o, ñalorma o, ko yo jannde nden suuɗe. Ɗum ɗo tabiti e sahaabaaɓe. Ɓe feññini fii anningol. Ibnu Abbas, o juulno, o janngi Faatiha. Ngo arano ngon, ɗimmo ngon, o juulni sallallahu alaihi wasallam sawtu Ibrahimiyya, tammo ngon, o du'ani faatiiɗo on, o du'ani e hoore makko e julɓe ɓen, o salmini. O wi'i ko fii yo anndu ko ɗum woni sunna. Ɗo ko fii janngingol. Ko sinaa ɗum kala sili, ko yo suuɗe. Woni ko juulgol fure o jemma, woni ko juulgol fure o ñalorma. Abino ka radio hanki, fii juulgol ɓaawo Shi'a. Jama on, wasi jama on, parce que woni fure waali e jooni ma jama e juulirde, fottaama, fewjay ɓe ɗon, ɓe inna imaamu ɓe hoɓɓe wonɓe ka wo, awa feƴƴi juulna en. Jooni noon Shi'a no heewi, a haawnaaki ɓe feƴƴa, goɗɗo maɓɓe fof. Kañum e goɗɗo na watti, ko min iwon sengo woto min fotti e juulude noon mi faati. Awa, imaamu o wi'i tun o, awa, wonɗo ka o yo feƴƴan en, o fokkiti to tun tawi lanti ka deuxième saf. Mi daro yeeso. Feredina. Bon, jooni mi alaa jooni mi sonmaaki hono maɓɓe. Ko yo won wasi. Tawi ko ɓe adintini en ɗo, ko fii ɓe Shi'aaɓe. En jariboraama ɓe. Tentinii ka musidal men, ka leñol meɗen. Iɓe ga wooda. Jooni, e nokkeeli goo, bulawuɓe maɓɓe ɓen watti yaltintinde yennugol sahaabaaɓe ɓen direct. En ƴoƴuɓe maɓɓe ɓen wo watti ƴoƴuɓe maɓɓe ɓen noddi ɓe ni, "He, naanu, mo hawju. En yewtaali on étape ɗon tan." Kono hiɓe nder ga, shaahidu hiɓe nder ga. Jooni non ɓee ɗoo, no mi jaabonno non hanki ka radio, Imam Malik, rahimahullah, jaabi ko, e ko karamokooɓe ɗum tigi janngi e defte maɓɓe, ko yi'i ko, wonde hooliiɓe ɗum ɓen, hooli ko wonde Alqur'aan mo jogiɗen ɗo, mo mawɓe ɓen kaamil, ɗum maani ko timmi tes. Wonde no woodi ton ko ɗuyti ɓaawo Nelaaɗo faatagol, no woodi ton ko itta. Na Alqur'aana mo Nelaaɗo accunoo on fof woni ɗo. On ɗon, Lislaam alaa haaju on, on ɗon juultaake ɓaawo. Fiɓuɗo hooli wonde Abubakar e Omar e Usman e Aisha e Hafsa, ɓee ɗoo ko ɓe heeferɓe, ɓee ɗoo ko ɓe naatooɓe yiite. Oo ɗoo Lislaam alaa haaju. Oo ɗoo Lislaam mo o jogii on, ko Lislaamu Kisra, iwaanu Kisra. Ko on o jogii, wonaa Lislaam Muhammad. Ngam ɓee ɗoo juulataake ɓaawo maɓɓe. Jooni non, enen hiɗen heewi mudaaraat, muɗumeeleyaagal. En laaɓantaa goɗɗo fayda, en huli gacce, en huli gacce, e kadi o ko men enɗan, ko ɓe no waɗi ɗum ɗo. Hiɗen heewi kadi waɗugol piiji goɗɗi ko fii intérêt ji. Wa alayhi, si en anndi o ko shi'aajo, jam wo, tanaa wo, naa yo en juulu ɓaawo. Wonaa yo juulu men few. Wonaa yo juulu fure men kadi. Few ka rewetee empêché wo ɗum ɗon fii wongol yeeso ɓe ardagol ɗum ko yo tigi wakkil. Tawi an on mi haray ɓay ɗuma, ɗumantini, non, non. Yo on tigi wowlu. Tawi fewju an, ɓe jaɓaali few, wonɓe ɗon ɓe mboni wi'ugol, "Enen kadi, ɓe fof kadi, ɓe kadi ko julɓe, enen ɓe, en anndaa ko hombo ɗum anni." Mawɓe goo anndaa kam. Problème o, mawɓe men buy e maɓɓe ɓe anndaa. Ko ɗum waɗi Alhaji Shoaib en, yo Allah yurmo ɓe yaafo. Ɓen no anndunoo fii Shia. Shia aru ari no muulu meɗen ɗo ɗon. Menen ɗo, si Allah jaɓi, haray laawol ngol ko en fof. Meɗen jaɓi ɗum, meɗen waɗi ni, meɗen waɗitiri ni. Ɓe ni, "Miɗo anndu ma." Min ɓe yawotooɓe lanɗa, ɓe teddini Abubakar e Omar e Usman e Aisha e Hafsa, hay si ɓe yennina neene baaba, mi yewi kala. Ɓen no ɓurani mi, an wi oɗo no teddini mi ɗo, hiɗa yennude Abubakar e Omar e Usman e Aisha e Hafsa. Ɓen ɗon teddinagol no ɓuri min ko mi teddinte, no ɓuri ko ɓen an teddinte. Tawi, kono problème o mawɓe meɗen buy ɓe anndaali. Ɗum ɗon haray ko ɓe etuɗen ɓe annda ɓe faamana. En torike Allah yo Allah faamin ɓe, yo Allah anndin ɓe. Werdugol konngol ka juulirde, Ustaz. Imam, acciren.